weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusana yoni to teccana to jewolo to awoynada to jingue jeeri to jengri to jeeriyala tumbere to marisa to lojolo to mafondu to dalhaya to hudallay to sinthiane diakiri to agrissa to jokkudi to senoyela to ngappugu ko on takusan juula ha to galle alhaja oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to likseyba gurala yero baba kane ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ma en jaa ha to likseyba gorgola likseyba noon en tawi keɓogal mawgal no fewi ko fate tirgo taballe tawi tirante ɗum ko joom wuro ngo woni kan Abdoul Wahab ɗum noon ko ñande jeeɗiɗi lewru dartodu to leydi Sénégal to leydi Mauritanie ha joni ko ñande alkamisa nogasi ɗiɗi lewru janvier nde gonɗen ɗu darto yeeso sarɗiyeji to cakka guendi leydi ɗi hono hoore jagoɗe leydi ɗi ko fati hollirde bilan ko laamu ngu golli e nder hitande 2025 e ɓooje mawɗe kayɗe laamu ngu jogini hitande darinde 2026 to leydi Sénégal Ousmane Sonko kañum woni hoore jagoɗe leydi Sénégal o waɗi inauguré centre de formation woni centre to heblote kay ko fati ɓen kay hebloteɓe golle ɗum noon ko toon to Mbour to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi bombardement ji kewɗi e nder région de Khayi tawa ko sorti tawa kay ko furtinde ɓen groupe aji joguitiɓe tawateɓe nder nden falde to leydi Burkina Faso adadiɓe leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi tawi ko dartonoɗo wadde trafic carburant kabaruji men jolamdeɓeɗi ma en jaa ha to Venezuela to Corée du Sud to leydi Espagne ha to leydi Iran bisimilla moni ketki hotodirte joni pren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi jaadiɗo walawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo Allah librimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrome dagam site rewɓe ronkuɓe sowade dartoraɓe sattoraɓe ɓesgu ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawra ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawra ɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓutoji kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓen ɗaɓɓoɓe visa ji ƴewɓe embauche ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labdo reedu ko malaɗo woni ceerno Amadou Tijani Diallo no prostate ma fonno kala so tawi on jokkodiri nder balɗe tati docteur ma namdoma holo safara ƴettuɗa ceerno Amadou Tijani Diallo sa yiiɗi jokkodirde e makko e oɗo saaha mo tawi to Paris lamoɗo ko leydi France numéro makko mbatta ko 00 200 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗon miñi kono wiye Abdoulaye Diallo numéro makko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ne tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe numéro makko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawi ɗon ɓiyi ko numéro mum ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni kono ne wiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jadoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée du Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Coumba Ka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma 16 lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom kabaruji moon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko mini men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie hono fedde yummum almuɓe e gardugol sohna Aminata Guissé debbo mo weedu bosoyaɓe ko fedde noon daranide kay ko fate toppitade wallude almuɓe janggoɓe Qouranul Karim e ɗoftude kadi ɓen sernaɓe jangguinoɓe ɓeɗon almuɓe taw ko Qouranul Karim tawateɓe e nder leydi Mauritanie to leydi Sénégal to leydi Mali kala e dendagal to ɓen sernaɓe mbawi tawede kala e dendagal to ɓen almuɓe mbawi tawede kala fedde nde noon ene adori e kala saaha kay wadde taw ko bottaji payidunɗe no fewi ɗen bottaji noon ko gam bismade hen ɓeɗon tawi ko almuɓe janggoɓe e nder yoga e nokkuji fedde nde kadi ene darini kay kala saaha addude balle mum kay guila to banggue koltu comci en paɗe to banggue mbajjuji fabion ngaji to banggue kadi darabuji e dendagal gueɗe jadduɗe hen kala e wallude almuɓe kadi no safroyi ɗum noon e nder nokkuji ɗi kala caggal nde fedde nde noon addunoɗen balle toon to ɓuulon kaji to wendu bosoyaɓe ha to dulmaji kala hitande hikka nde noon gam yidde andinde wonde maayo wona kerola fedde nde noon holto tiinde ndi nde huccani ko leydi Mauritanie ɗum noon hitande 2026 ɗum noon ko ñande kay nogas tati e nogas nayyi lewru janvier ndu goni ɗum ñande nogas tati nde noon délégation ngaji ɗi kay woni ñande aljuma délégation mo leydi Sénégal e délégation mo leydi Mauritanie maɓe pottit toon to Kahayɗi ɗo noon ɓe jetto galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Moderne ha to galle makko Samassa juurade halifa o e teddidir ɗum golle ɗe caggal ɗum noon ɓe jaɓan tokkoto lycée ba gorgol tawi woni jatigue mabɓe toon ko Ibrahima Saydou Kane ko goto kadi e mawɓe fedde nde maɓe jettoto noon duɗal tawi ko duɗal ceerno
ceerno Cissé si tawate ngal toon to likseyba gorgol maɓe jettintoon balle faade ɓen almuɓe janggoɓe e ngal ɗon dudal ñande nogas e nayyi noon ɓe jabanta ko toon to Mbahe noon tawi kadi ɓe tawa toon to Mbahe to noon tawi woni toon jatigue mabɓe ko docteur Amadou Guissé ummiɗo leydi France e oɗo saaha joni tawateɗo toon to Mbahe tawi ala ko addi ɗum so wona ɗeɗon golle ɗum noon kadi ne waɗa to yesso teddugal hono ceerno Mamadou Sy on noon ceerno Mamadou Sy woni imam mo Mbahe e yesso teddugal ceerno Yaya Dia khalifa diine mo wuuro ngo maɓe jettin toon ballal kadi ma jewte payidinɗe fewi mbaɗi toon dendagal noon bandiraɓe foof ne bisma hen ene tijja toon noon hono musidɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sara wondude haali Abouba e yaadi mum kala délégation ngaji timmuɗo kay ma ummo nakshota kala noon jiɗɗo jokkade e fedde nde walla jiɗɗo addude e ballal mum ko fate ɗeɗo golle payɗinde fewi aɗa wawi jokkodirde e sokhna Aminata Guissé gardiɗo fedde nde numéro makko mbatta ko 77 549 29 32 kabaruji men ɗemgal Pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie ha joni toon to Likseyba gorgol noon tawi tigui e keɓugal mawgal no fewi ngal keɓugal noon ko jaɓɓade hoɓɓe kay ummortoɓe e nder jokli nayyi windere nde kala ɓen hoɓɓe noon addata ɗumi toon kay ko arde kay ko fati cérémonie officielle tawi ko tirgo tabalde woni piilugal lefol tawi ko joom wuuro filete lefol joom wuuro ngo noon ko kan Abdoulaye Wahabou Yero Baba kanko noon hande ko kanko woni mawɗo kay ɓesgu Yero Baba kan to banggue worɓe kanko kan Abdoulaye Wahabou noon ko darannoɗo wuuro ngo tampannoɗo wuuro ngo no doole makko ponno kay daraniɗo leydi ndi o woni no maire wuuro ngo o woni no kadi député assemblée nationale leydi Mauritanie o ardinoma kadi poste uji kewɗi e nder leydi hen ko noon dendagal ɓesgu Likseyba naaɓe no nditorno ene teddidira kay ene bisma kadi ene kalfina tambade golle ɗe dendagal noon dendagal hoddiɓe kala guila to funnague ha to hirnague Bosoye lapolpolo dande ma ɓe Mauritanie e Sénégal foof ene bisma e ɗiɗon ñalli pirgal ngal noon woni cérémonie noon ko ñande jeeɗiɗi lewru février toon to Likseyba gorgol dendagal bandiraɓe kala ene bisma hen ma en ketto cimtol no wawi fodde foof hono kan Amadou Hammadi ɓurɗo lollude Pelé Kane Pelé noon ko goto e notable uji Likseyba gorgol. Bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Bandiraɓe holko dillinen ko jaam, dillinen ko tirde tabalde, tirgo tabalde Abdoul Wahabou Yero Baba ina tira tabalde joom wuuro Likseyba Goural Yero ina tira tabalde mawɓe suudu Mamoudou Dundu Segele premalaɓe Tum Ibrahima aljanna Karimu simboɓe Dabiya tirgo tabalde nde so hawre weluye Allah ko ñande a 7 février 2026 kananɓe machallah kewi en ɓamoyta to ɓuri woɗɗuto ala codotoɗen tan ko ɗo suudu Mamoudou Dundu e Ali Dundu sen ngabboyi dow ɗo feten ko Segele Yero Segele Sawa Segele Dundu Segele Amar Segele Wajjo Segele Polel Segele angarene Dundu Segele e Dundu Segele he Mamoudou Dundu ko Dundu Segele mo Dundu ko Dundu Segele yo ɗo ƴefteten ko suudu Mamoudou Dundu Mamoudou noon Mamoudou Dundu e Ali Dundu ɓe jiidi yumma e Baba ko ɓene ngoni mawɓe ɓiɓɓe afɓe Dundu nana leeli wendu Bosyaɓe Dundu kanu fo e wonde e kanano wonno o gaynako o jaargo wonno nde umma ko toro nde ara hoɗama ko juuti diwan Hibi o Gurel Ali Baydi o hoɗama to diwan Diaba o hoɗama o feri toon kanko Dundu o hoɗi diwan mbomi ɗo mbomi Kaƴel o ɓenni to wiyete Kow
o fayi Sénégal tonnodiri koye diwan Magama to damga nde wari ko jarga kay makko kaɓi ɗum wari waɗi belel ngel belel wonti wendu Bosiyaɓe ɓeɓe tawno ɗon ɓe saɗi yiɗi yarde laccire ko sam fa gurel fulɓe Bosiyaɓe nan to waɗɗani hawre ɓowɗo ɗo Ceerno Mamadou Mansour waɗata Daka hoore Daka o bange funnangue rewo kaƴil nan ɗon ko ɗon wirna Ceerno Ibrahima Dieng to Fimbo ko kanum wimini ko seeɗa e cimtol ko fate kan hanɓe ligseba tawi kadi koye ɗemgal kan Amadou Hammadi ɓurɗo lollidde ɓurɗo lollidde pele kan habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen gendarmerie tawi ko gendarmerie mobile mo leydi Mauritanie ɓe mbaɗi saisi drogue kewɗo no feewi ɗum noon ko ɗum on noon kiiɗe alarba ɓennuɗo e dow lawol ummade Ross faade Nouakchott drogue o noon fano ko Nouakchott ne ko neɗɗo goto noon tawra drogue o omo nanni ɗum omo tawa kadi o nanga koye natirde wuro witego Chouara dow lawol hakkude Tiguinte faade Rosso ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen l'hôpital de l'amitié mo Nouakchott tigui woni hôpital cihlagal mo leydi Mauritanie mo Nouakchott ɓe jeddi ha soori ladde kay kabaru cariɗo e nder réseaux sociaux ji wiyede kay wonde hôpital o ne ngakka ko wiyete oxygéne woni hendu fofirdu ɓen ɓe cellani tampuɓe kay wallitottaɓe ndun hendu wiyede kay wonde ndun hendu fofirdu woni oxygéne o ne manki e nder nduɗon suudu safrirde ɓe kolliri noon nder réseaux sociaux wonde neɗɗo goto mo sellani mo duuɓi 17 gaddonoɗo toon noon ɓe donki wawde safrude ɗum ɓe mbawi nawtu ɗum banggue goɗɗo tawi ko ngakkede oxygéne ardiɓe hôpital o noon ɓe jeddi oɗon kabaru ha suuri ladde ɓe kolliri tigui ɗum ɗon ko fenade woɗere coyya ɓe kolliri noon oɗon biyeteɗo kay addama toon o addano toon ko guila ñande kay o adda yo hôpital to kay ko guila alarba kikiɗe sanga 18h30 o jogui noon ko caɗele to fate fofago woni probléme respiratoire tawi kadi omo jogui caɗele asmo médecin garde gonnoɗo garde o noon waɗimo examiné wawi fabademo kay rokkimo kay traitement jaadoɗen haw semorino moƴƴi no fewi caggal ɗum noon yiiɗi ittudemo ɗon nawdemo to urgence adulte koreji makko noon kolleri kay wonde yidde men kañum kay ko ittudemo e oɗon hôpital nammo suudu safrirdu wondu ko ɗum ittimo e nder oɗon hôpital kay mo L'Amitié jinni ko ray ko koreji mabɓe koreji makko nayimo kay e suudu safrirdu wondu direction générale de l'hôpital de L'Amitié direction noon hôpital de L'Amitié yeddi ha soori ladde kay hollirede wonde wiyede oxygéne ne manki ɗon ɓe kolleri eɓe jogui butelaji oxygéne jonɗi no fewi kadi oxygéne o ne fewne ɗon e nder nokku o eɓe jogui kadi stock kewɗo no fewi hay bawɗo jogadeɓe sahaji kewɗi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗo Hassana Wula Meddou kañum woni porte parole du gouvernement kanko kadi woni jokkodirɗo laamu ngu e parlement o holleri alarba ɓennuɗo o wonde kay laamu leydi Mauritanie yalti ha laaɓi kay e luude nokkuji wonande yoga e ministére uji walla yoga e ministére uji kay wonde e ɗiɗon nokkuji taw ko kasdi woni nokkuji luwaɗi ɗum noon o holliri tigui kala to bureau ji mabɓe tawate oɗo saaha joni ko laamu ngu jeeyi o wi noon dendagal département ji ministériel ɗi kala ina jogui lokkuji men tawi ko lokkuji gouvernement to woni nokkuji ɗi laamu ngu jeeyi noon garduɗi kay tawi kadi ko jaaduɗi e jamanu o haali ɗum noon koye nder conférence de presse o watno caggal nde ɓe ummino e jonde jaagoɗɗo woni conseil des ministres o holliri noon ɗum ɗo ko feere kay e miijo Mohamed Cheikh Al Ghazouani ƴetti kay guila ari kay jooɗi e jappere laamu o wi noon kadi ko ɓoyata ko kay ma ministére uji tati ma paatu e nder bâtiment tawi ko bâtiment administratif woni galle mo laamu ngu jeeyi gonɗo e garɗitinede e fewnitinede ha yaada e jamanu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen étudiant ji Mauritanie naɓe janggoɓe to université mo leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde université o namdimaɓe kay nde ɓe joɓata féréji universitaire ɗina féréji noon ɓe kolliri ko injuste woni tigui ko ndewani lawol gouvernement leydi Mauritanie noon winoɓe kay wonde ko ma réglude ɗon caɗele kay ma waw kay ma neldu ma waw réglude caɗele kay taw kamɓe étudiant ji janggoɓe nder on université tawi hay frais goto hay mbuduɓe joɓata ɗina étudiant ji ɗon kolliri oɗo saaha joni université o koko yamiriɓe kay nde ɓe joɓata ɗiɗon
dereji kamɓe étudiant ji noon tawteɓe toon to Dakar ɓe mbaɗi diño mabɓe e moɓodiral mabɓe yeeso ambassade Mauritanie tawteɗo toon to Dakar hollirde mette mabɓe kay e yarade laamu ngu nde daroto kay ko ɓuuri yawde e yaccade ha regla ɗeɗo caɗele kay tigui mbasa yobde ɗiɗon affaire ji ɓamta kurji mabɓe hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande alkamisa nogas ɗiɗi lewru janvier gonɗen du ko on ñalawma kay wonata tigui ñalawma mo kanko Mouhtar Wul Ndiaye kanko woni hoore jaggoɗe laamu Mauritanie mo darto yesso sarɗiyeji to jakka gendi Mauritanie tawa kadi addanamo toon ko hollirde bilan kay ko laamu ngu golli e nder hitande mande de 2025 e hollirde kadi e ɓooƴe tawi ko projet ji ɓurɗi mawnude foyi ɓurɗi garɗude ɗi laamu ngu jogui leydi ndi ko fate hitande 2026 ko waktuji jeeɗiɗi noon tan o jogui kay wawde kay huccodirde e ɗiɗon sarɗiyeji ɗum noon fuɗɗoto kay ko sanga 10 heures mbiɗen ko ñande alkamisa no gasi ɗiɗi lewru janvier gonɗen du so tawi kay yeehi ha ñande asetno gaz nayi janvier 2026 ko den tigui sarɗiyeji ɗi kañum woni député ji ɗi kamɓene ko nden ɓe mbaɗata discussion mabɓe woni haala mabɓe kay ko fati e bilan mo hoore jagode hollirino kay e ko fati e projet ji ɗi o kay ɗi hoorejo jagode leydi ndi hollirta ko projet ji laamu ngu jogini leydi ndi hitade 2026 gonɗen ndi ha joni habaruji men demgal Pulaar sen nummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal biteɗo Saliou Sylla ko opérateur économique woni ko joom ngaalu nanggaɗo kay taw nanggatno koye alhaali Amadou Sall ko ɓiye Macky Sall o heeɓi tigui woppitede tawi koye mbaɗi liberté provisoire ko avocat ji makko noon ko avocat makko noon hono maître Harouna Bassa waɗɗo kay ɗaɓɓade ko fate goppigol makko ko juge d'instruction de pôle judiciaire et financiére kañum kañum kay jaɓanimo dossier o noon o tumano tigui koko fati kay alhaali ko fati kay alhaali kene qime ha million ha 5 woni milliard uji joyyi e feccere woni 5,5 milliard koye on dossier noon o joofa feɗɗeno tawi ko dossier Amadou Sall noon ko ɓi Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen tribunal correctionnel de Dakar yaltini ñawore yaltini ñawore kay ñande alkamisa hanki o sappo e joyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyyi ko fati kay ñawore alhaali hakkude ex commandant de la gendarmerie hono biteɗo Ibrahima Dramé hakkude makko noon e général Moussa Fall e colonel Abdou Mbengue wondude e colonel Cheikh Mbaye ñawore nde noon hollir tigui wonde kanko Ibrahima Dramé noon ko Ibrahima Dramé kanko tigui woni coupable o tañanama noon duuɓi ɗiɗi e kaso tawi hen hitande ko kaso ferme kanko Ibrahima Dramé noon o ñawira tigui ko fate menace de mort outrage fade agent et atteinte à la sûreté de l'État ko leydi Sénégal ha joni keɗoɗen agresseur uji ɗiɗi yannoɓe kañƴande jamma capantati goho ene wiyata goho lewru janvier 2026 yanno wannoɓe jangu mumen kay to rond point HLM mo Grand Yoff ɓe nanggama ko police tigui yiitiɓe ɓe nanggama tawi kadi ko police teeɓiɓe ɓe janno noon koye ɓe janno toon noon koye sagata goto kay ɓe jaadi sagataɓe ɗiɗi ɓe janno toon ɓe jaadi moto muɗum e haalisa mabɓe kay moɓe tawrunoɓe ɓen gonɓe janno noon koye biteɗo ine yette joni wondude goɗɗo ne wiye I Ngom wadda boniɓe ɓe noon wadda boniɓe ɓe noon joguino tigui ko labɓe woni tigui ɓe mbaɗi tigui ko agression armé ɓe nawama noon ɓe nawni noon ɓe jannoɓe ɓe nawni ɗumen moto mumen e haalisa mumen kene qime kay ha 85 000 francs CFA wondude téléphone portable iPhone 11 moto o noon ko alkamisa hanki o yiita o waɗa tigui localisé ɓe tuufi noon joguiɗo moto haaɓe mbawi teɓade ɗum on ne wiye M Lay ina wiye kadi noon ene wiyane démarra moto ko ɗon tigui ɓe teeɓima nde ɓe nanggui M Lay noon mo duuɓi nogas e tati police ji ɗi noon ko ɗon tigui gondenimo tigui ha wawi haalde kay inde gondudiɗo makko on ne wiye F Thiam ne yara duuɓi nogas e jeegom eɓena coka noon e mbadi garde à vue enquête kay nana jokki en beele dendagal fedde nde kala ene wawa yitede ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen la chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar waɗi tigui confirmé alkamisa hanki o goppitgol kay yo
yo yaltu kaso e mbadi liberté provisoire biteɗo Soya Diagne nan ko juge d'instruction kanima jabinimo oɗon liberté provisoire Soya Diagne non ko kañum woni patron jayde witende Dakar 221 so tawi noon so tawi kay parquet général waɗani kay hono no waɗi Farba Ngom ni ɓoyata kanko Soya Diagne o yalta kaso yasta kaso kay o fofoya kanal lakkitare faade galle makko siftinde o noon kanko Soya Diagne noon o nangano ko gila ñande 16 lewru octobre 2025 on nangir noon ko bayinde kabaru kay tawi ko kabaru mo gonɗani e haalde konguɗi kayɗi pewani ha joni khabruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jen ha toon to Mbour Ousmane Sonko kañum woni hoore jagoɗe laamu leydi Sénégal o waɗi inauguré to Mbour tawi ko centre de formation professionnelle biyeteɗo centre de formation Cheikh Khalifa Ben Zayed Al Nahyan mo Mbour centre o noon afa tigui ko nder bowal jangal no fewi bowal ngal ne qime ha hectare e feccere taw kadi ko centre o noon ene wawi kay jabbade ha kene wonate medde tato neɗɗo tawi ko hebleteɓe e nder oɗon centre ko centre moderne noon garɗuɗo jaaduɗo e jamanu ene tawe makko blocage tawi ko pédagogique ene tawe makko kadi blocage administrative e saluji couruji informatique e amphithéâtre e wondude bibliothèque e espace sportif wondude e juma jangde wondude juma en jangge noon e nder oɗo centre jangete hen noon ko mécanique auto wondude froid wondude climatisation e comptabilité wondude gestion informatique industrielle wondude e réseau kanko Ousmane Sonko noon o rokki toon wasiyaji kewɗi no fewi faade ɓen kay tawi ko jabbateɓe e nder oɗon centre janggoɓe waɗeteɓe heblo men e nder oɗon centre nde mbawa tigui uddidde hakkillaji men toppito jangde men ha mbawa tigui wa ummade e wasam gollade ha joni ko leydi to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden e nder communiqué mo l'état major général des armées mo leydi Mali ɓayyini alkamisa hanki 15 lewru janvier ɓe kolliri tigui wonde fama waɗino bombardement ji mum ñande jamma alarba 29 janvier taw ko ɓen wiyeteɓe groupe armé terroriste to hirnangue wuuro hay ɓe purtini toon ɗon terroriste uji kewɗi kadi ɓe mbari hen hewɓe no fewi ɓe bonnaniɓe matériel kewɗo ha joni ko leydi Mali keddoɗen police mo Bamako holliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi tawi ko réseau trafiquade motoji ɗum noon koto Sabali Bougou ɓe darti ɓe dartor noon nden fedde noon dartono tigui wujjude e motoji ɓe mbayla mbadi ɗiɗon motoji ha tigui mbadi ndi waylo ɓe mbaɗa kayitaji fenade ɓe jeeyata ɗiɗon motoji ko commissariat de police mo Sabali Bougou noon ko kañuma yiitiɓe teeɓiɓe ɓe nangui noon sakataɓe joyo kamɓe joyo kala ko yaroɓe duuɓi nogas fayi duuɓi nogas e tati ɓe tawrama ɓe jogui motoji joyyi Jakarta wondude e facture aji kewɗi fenade e kayitaji fenade kewɗi no fewi e oɗo saaha joni eɓena cokka enquête kayne jokki hen beele dendagal réseau o kala ene wawa yitede hano hannirtini kabaruji men demgal pulara sen nummima toon to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paaden CNLF woni tigui woni coordination nationale de lutte contre la fraude ko catal kay darniɓe ko fate haɓade fraude e nder leydi Burkina Faso ngal ɗon catal noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau tawi ko réseau kay dartonnoɗo ko fate wujjude carburant tawi ko carburant subventionné ene jeeyta ɗum tawi ko prix ji ɗiɓe beela ɓe teeɓima noon e nder on réseau ɓe tawrama ɓe jogui camion ngaji ɗiɗi citerne ɗina camion ngaji ɗon hen camion goto ene rimdi kay kono wona ken rimdi ujunnaji ɗiɗi litre gasoil camion goɗɗo noon ene tawi mum ujunnaji 20 litre gasoil ko gasoil noon mo laamu ngo waɗi subventionné tawi litre ko 675 francs kamɓe noon ɓe mbawa yeytoyde ɗum 1195 francs CFA kala litre ko ɗum woni koɓe tawra losmoji nana jokki e mabɓe. Assalamu alaikum, komin Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé weltar ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Kalidou Koulibaly kettoto tan ko radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Madanna Kahaydi ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nokcoda ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habaruji men jolam jaɓeeri ko to leydi Venezuela paaɗena to Venezuela noon avion gadano kay gadduɗo tawi ko migraji wonnoɓe waɗaɓe refoulé to dow laaci tentude Amérique tawi kadi ko gila on
avion woni gadano kay gila hoorejo leydi ndi Maduro itta e jappere laamu kana lana noon ko juurima to bo wallare diwoje international ngal Caracas lamorgo Venezuela lana ka noon jippini toon temedde 31 migrant tawi ko waɗaɓe expulsé woni tigui waɗaɓe refoulé toon to dowlaji denduɗe Amérique ko aljuma hande o noon 16 lewru janvier 2026 ɓe jetti toon to Caracas tawi kadi kamɓe kala ɓe ummori koto nokku biteɗo Arizona noon tawe to banggue hirnangue dowlaji dentuɗi Amérique koto Corée du Sud paɗenam gonnoɗo hoorejo leydi Corée du Sud hono biteɗo Yoon Suk Yeol o ñawama noon ñawara makko yani ha laaɓi o taƴinama duuɓi 5 e kaso o ñawa noon koto tribunal lamorgo leydi ndi koto leydi Espagne paɗenam laamu leydi Espagne ɓe kolliri tigui wonde hitande 2025 mayde ɗo nde ko hitande kay kewde gartam no fewi wonande tourisme en ɓe keeɓi tigui yimɓe hewɓe kay tawi ko tourisme en arɓe wangade leydi Espagne bila o noon kay ɓe kolliri wonde kay bila gadanomo ɓe kolliri kay wonde hitande 2025 mayde nde ɓe jaɓɓima 97 millions tawi ko tourisme arɓe wangade kay leydi Espagne ɗum noon so tawi kay ɓe jerodiri e hitande 2024 de to ene kay ɓeydi kene qime ha 3,5% par rapport à 2025 2024 nde noon ɓe kolliri ko 94 millions touristes hitande 2025 en jiiɗen ko 97 millions tawi ko tourisme woni yinguiɓe kay leydi ndi ɓe kolliri kadi ɗiɗon tourisme kay mbaɗi gartam no fewi saabu kay ɗina tourisme wanguiɓe e nder leydi hitande 2025 dépense mabɓe kay yettima e nder taw ko gartam leydi ndi ha kene qime 35 milliards tawi ko haalisa euro so tawi weccitama e dollar ene qime kay ha 5 milliards tawi ko haalisa dollar hono no holliri ministre mabɓe kalfinaɗo ko fate tourisme musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo mon sehil mona Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko Saydou Abouba kedde Afrique ponɗen jaɓɓade ko musidɗo men sehil Alassane Oumar Mbodj ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on